Jam moƴƴo ale mon, bandiraɓe moƴƴuɓe tedduɓe. Hande ko dewo hoore biir 24 lewru silto, hitande 2023. Ina hawri e alet 9 lewru mawlud, hitande 1445. Fergo ɓurɗo ɓurnaɗo windere inneteɗo Allah inne, mo inde Allah innete, inde mum rewne hen, yo en ñallu e barke makko. Julde mawlude ko ñande nasande alkamisa 28 lewru silto hitande 2023. Kumba Ñang, debbo mo gurel ɓokki Nayela, cercle de Kay to leydi Mali, o wi mo fondi ko fotani ko ɓuri ko tikkat. Ndaw ko selli. Natal meɗen hande teddinirama dendagal pelle pulago windere, fedde ɓamtare jowol, fedde holko mbiɗa pullo, haalirde ɓamti pulago Agnam Yereyaɓe, haalirde Matam e Kagulaɗe. Kuɗol tandine simo jowol sawto ko nin keleñol mo cuuɗi meɗen Madina Kaji Pawe. E wallife Fatimat Samba Ndiaye mo cuuɗi meɗen ka haydi ene wonan en to sengo YouTube Amadou Alhaji Ly mo cuuɗi meɗen Ndulumaji Funen. Bandiraɓe moƴƴuɓe tedduɓe, jiiɗaɓe to en ɗam, rendaɓe gurdam, yidde kam e fandare, yo joom jam waɗan en jam. On jarama.